Assalamu alaikum. Haray mi wuri kam fopla landi stay do jam ala taw haray do jam mi tori kam nato do ka live yo sendi tan e yewtere ndey haray non jamala gine pode no pi modo ni mo e gento do lando famo andon ko mi fala an ko yewtere fi yon gento humpito don andon ko tawta son andi kadi mo yana yon donc haray jamala gine hiden fewndo ka wonen do haray on fop modo yidon andi hiden e situation sattudo hiden e nokkure ko tawta en habbano kinde hiden fewndo do e tournam mo tawata hiden andi tournam sattudo haray no min nodditi on fop modo min nodditi kadi force vivo min nodditi militant be amen fop ka parti ka IFDG ka model mi tori ka mi jeji on gentoro elan hakkil famu moja partager kadi maximum live on wata goto amu partage go live on wade kadi commentaire ji modo ni fiye sécuriser live on wade commentaire ji modo ni kala video wade kayor ji dum fino sécuriser live mede on haray mi aray do mi yewtira on hakkil mi yewtira on fiyon famo fewno ka fewndi den do hiden suti programme ji din woni yaride non hiden ebbi kadi programme ji buy kadi hino ebba nini disposition ji buy kadi no wodi ko tawtano hiden suti problème ji din woni yaride non be décidi coûte que coûte pour mettre un terme à la giselu dale jonnon enen kadi en décidi coûte que coûte ala giselu dale be lamoto leydi meden ni joni ko no duwa den wadde ko hono duwaden ardinade waten accu ha bone on hewta en se hebbinado den bone avant que bone hewde mamadi o décidi on wi be wadi deuxième mabbe kuudi tam be wadi semblant be resisi be décidi kanko mamadi o lamoto settam mais mi wudike wallahi billahi si mamadi lamike di settan jiro mi bortire du bamban ko hore dum fellite dum holode hoddo don billahi wallahi si mamadi lamike settan jiri mi bortiray tu bamban ko hore dum holode dum hoddo don si fe'i don non yewten do to bere ko tawta hiden hani le yewtude fiyen faamu moja fiyen andu moja nini en hewti en nokku ko tawata hino satti jonnon konno mi faala on yewtude fiyon faamu moja fewndo do on wi disposition ji mamadi dumbuyadi ko non din disposition ji be décidi kambe be potina ala giselu dale nda be potina président Aliou Ba kambe be bato be décidi kambe ko kambe tun jela gene jonnon ko no mi fala yewtade do ngandi ala giselu dalen ko neddo wakkilido ko neddo yurmetedo sinado yurmetedo no joni sendino lagene yidum no labani mais fewnu ka fewndi de no jama on fop ino tora hino jeja kanyot no créa participer kanyoton ko fi la buddaji medeni o kanyot fittana en gondi medeni o kanyot o créera ka fi itugol goddum sinna fi la buddaji medeni o kanyoto o créera ka fi amin o créera ka fi ma antun o créera ka fi président cellulal na inde makko kadi créera kanyoto wana inde président porte na inde président Aliou Ba wana inde président hanjo hay e gor créé be kanyoto dum ko menen dum ko ono ko en hawtu jogito den kanyoto mede on hay si président cellulal en arde kande la gene kanyoto o continue ko honno no woni o kanyoto meden ko fi la buddaji medeni hare ko si fe idon waten jabu jamais de la vie présidentielle de l'importune waten jabam be jamais de la vie be potina présidentielle de l'encalitu politique waten jabam be kadi jamais de la vie be yawo be mehden men enen en alawa ala giselu dalen en alawa président Aliou Ba en alawa président cellou dalen parce que den andi cellou dalen ko neddo yurmetedo iden andi président cellou dalen ko neddo famudo neddo mardo hakkil jonnon fewndo ka fewndi den do hiden e tournant ko en wallitobe ko en iwtir baaw mabbe ko en mobiliser ko en jonnidir juude meden ne fewndo ka fewnde no cellou dalen hide hato ngine makko yo wallu enen kadi ko en wallumo avant que feƴƴude do ko en wallumo fino ardoro la gene ido ngandi mamadi bi falama mo pottinde jonnum ala giselu dalen ko neddo yurmetedo sinado o sutena ta mamadi dumbuya 5 septembre 2021 o suteni mamadi o sutenirani mo fi bere rouge makko o sutenirani mo fi darne makko ne o sutenirmo parce que o wadi coup d'état fi peuple de Guinée jonnon o hiltike kanko kadi woni wadde coup d'état contre peuple de Guinée jonnon toujours hiden suti programme ji din woni yaride no hiden suti toujours oje mabbe de hiden suti toujours ko tawta be falama hande kadi pottinde président Cellou Dalein alors que non pour votre information wallahi Cellou Dalein o ardoto ndi leydi meden si tawi Allah no yedimo kala ngal sakkore don kala ngal afir don so hawtori nano e nyamo fi wata o ardo la Guinée si Allah no yedimo ardo la Guinée dum hino laabi poste
suutere heɓande neɓali on wata arde pottina wala gisel dalen ka parti maɗu inna ɓe hendoto parti o par ce que ko ɗum ɓe vise ɓe décidi ɗe balle ɓe hendoto parti o mais fiyonnu ɓe hendaki parti o on yi ɓe suspendi parti o ɓe prolonge suspension ɓe décidi suspension juutay yo suspension probléme ɓe faala c'est à dire waɗugol parti o dissoudre ɓe fitta fi parti o fiw hande kadi fi FDG woletake alors que non IFDG si en jooɗike ɗo en fanki ɗum no marsata en joɗanta ko ɓele ɗum no ha en joɗanta ko ɓe ɗum no en fop meɗen ande hunde wotere mamadi ko ɗum ɗo décision maɓɓe ɓe falano hendade o parti ɓe jogitomo mais ɓe wawade fiyonno par ce que yiɗen mobilisé ɓurten mobilisade jogitoɗen hoore meɗen jogitoɗen lanɗo meɗen o iɗen mari wo ala giseludalen wota en daaro ko goɗɗo ko wolta hande jama o hayno priva wolugol fi présidentiel mi anda nini hande est ce que no wodi on suusoɗo wattade doleke présidentiel dula guindala guine ɗon daare compéti yalto ko waɗi o vidéo ɗe ballo ɓe supprime o vidéo ka page makko ɓe supprime o vidéo ka page makko en fop meɗe ɗen sutti ɗum noon ene jama iɗon wawi joɗade fankero ni ɗum ɗo fankirtake ni faame ɗum howloɗe hoɗɗo si allahula no jaaɓi ndi leydi meɗen en hettayndi ndi leydi meɗen en ala lanɗogo sina présidentiel dalen jonnidiren joni men fino présidentiel dalen ardolagine wakkilode wona kammo ngu seekoto ndi leydi na kammo ngu seekoto maleka ɓe jippo fino hettire leydi meɗen ni e kadi fi on andu moƴƴa ɗe balle ɗo mi wolno probléme ji buyno wadde hande ka gouvernement mais ɓe alaɗi wolude hiɓe mari ñaw hiɓe mari fureji hiɓe mari nawnaje mais ɓe ala yaltinde mais noon mo suuɗima fure yawa boyɗamo ka berɗe mo suuɗima nawnare yaha boyɗamo ka hôpital par ce que ko neɓi o yaltay nde noon temmere nde ɓe on suuɗude nde noon o ñaw o fure mo ɓe on suuɗde ɗon e hawjanaɓe luuɓay ko neɓi o ko neɓi luuɓay haray ko noon fellite andon ɓeɗo ɓe jiccike senirde mamadi lanni jiccade so andi ha honto mamadi ɓitti so andi ha honto mamadi jicci ka leydi so andi ha honto o dugula o kana jikku ha o jicci ka leydi o ngalɗa e hoore moɗo mamadi o lanni jiccade ka leydi wallahi o lanni jikkade ka leydi hiɗon fellitiko komi noon ko wolande nini probléme wonɗo jakkude mabɓe ko tawata imo prometi armé on mbuuɗi on armé noon hande kanko tigui o waɗa confiance hande on armé ɗo hande nini ko tawata ko rwandeɓe e marocain ɓe e français ɓe on gardude hande mamadi dumbuya ɓe nelaniɗo baba bari o woɓɓe inni o lanni formation makko on alors kenen pour votre mi hendike source laaɓuɗo ko feƴƴi toon ko tawata hakkudeji maɓɓe ɓe wawi artirde kanko baba bari mi wolanem ɗo noon kuudeta kanko mamadi dumbuya mo wuli on hatatamo on par ce que ko sellu o cukki goo o nangi himɓe buy o wari himɓe buy ɗum ɗo armé o no andi no felliti donc ɗum ɗo fof haɗi kanko mamadi o acca guineɓe ɓen tun garda mo si wona ɗum no hanno joni guineɓe ɓen tun nomo garda ɗum suuti ha yimɓe wonɓe ɓen gollude so daari konko feƴƴirande Burkina Faso on no himo gollude mais o yiɓe waɗimo tentative coup d'état le 1er janvier simi fayali ka ko hanki ka koye ceng ɓe waɗimo coup d'état maɓe résisal fiyono par ce que mo wondi e soutien peuple makko himo wondi e soutien e jama makko hande ɗo nini fewdo ka fewde eno est ce que mamadi dumbo en mo suusi yaltude ka pale o jinda o suusta hay e nder kalum o yaltata enen hiɗen jooɗi ɗen suti ɗum ɗo hiɗen felliti hiɗen andi oɗo wona neɗɗo fewɗo hiɗen kellanamo kadi hiɗen amanamo kadi e hoore ko koni wadde ɗo fof ko hoore moɗon wonno wadde na selludale o nami ko hoore moɗon wonno wadde mais mamadi il va parti o yaahi wallahi o yaahi kala ko weddito on huuɗe e CNRD kala ko wedditi ɗon huuɗe e CNRD min kala ko wedditi on jooɗi ɗon huuɗe e CNRD andi noon ɓe ko enen jogiti doole ɗen si allahwla noon jaaɓi wata goto hulu wata goto ƴeño ndi leydi meɗen ndi hettoto e dow jammo ere ha si ɓe sikkiɗo ɓe jooɗoto hoore ɗo jama o ɓe pina jama o ɗum wawata marsude on faami ka haray kono jama on fop hino nodda e o kañot participer kañot on walline ko wawɗo mo 1000 francs mo 2000 yawanaka ɗum ko buynon mo kala si wallini hay 1000 francs en wawa hettude ndi leydi meɗen ndi hettoto si allahwla no jaaɓi haray mi torike jama on fop walline ko duwa ɗon ko wallinde wata goto hulu wata goto ƴeño mamadi o yanay o jiccike ɓuuri ko jicci si allahwla no jaaɓi o beppintino to ko leydi ɓuuri ko beppintini ha mamadi o beppintino to ko leydi ɓuuri ko beppintini haray kono en fop meɗeɗen andi fewdo ka fewnuɗen ɗo situation mo wonɗen traversude mais pour éliminer Cellou Dalein Diallo définitivement dans la lutte politique c'est impossible ça je vous le garantis encore une fois haray kono yo Allah newnan président Cellou Dalein ardo ndi leydi meɗen par ce que si a ardike ndi leydi meɗen alaji Cellou Dalein leydi men ndi wona leydi nonnundi leydi fewndu leydi ko tata guineɓe ɓen fof fota e mayri harab ɓe fota e mayri par ce que ko en fof
koye guine ɓe ko Allah waɗi en guine wona goɗɗo waɗi en guine ko Allah waɗi en guine ndi leydi koye fof meɗen jeeyi ndi leydi si Allah hawtindinima e goɗɗo a wata seedude on tigui donc hay ko noon si Allah ñande Allah sendi on wo kadi on seeday donc fellite andon en gaynide e ngo jippiro meɗen ko neɓa haray ɗum no wawi wadde usayde participe on kañoto haray jamam foppo ino nodda yo participe kañoto meɗen on haray kono watta goto ƴeñƴo watta goto fankirni to participe kañoto